salam on calminama on juurama on joni on gingal bowal ko musidɗo mon Sira Diawo Touba TV Sénégal mbaɗon seeno abonné ko ɗo wiyete Folanti Belal wendu mawndu hettude funnangue Madina Tuwal ndu wiye Folanti ko ɗo nayi saare amen fof fayda gegganno feccere hen miɗen jogui wendu wondu ndunne ko ɗo sengo maayo mum ndu heeɗi ndunne wiye Sekeiro kono toon mi yahan toon ɗon ko mbaɗɗo espoir ha jottimi ɗo han on jii machallah ko ɗo woni Folanti ko ɗo nayi saare ɗi gegganno hay nayi ulnaɓe giɗo gegganno eyyi ulna woodi immotonoɓe ul gara geggoɗo wendu ganduɗa moƴƴudu e jawdi eyyi kune mi woncina caméra o woda ko hollumen ɗo seeɗa woda ko siton saabu miɗa andi woodi wayruɓe gaade on jii ayi ɗo ni ɗo fof ko turi gonanno ɗo ko billeje ɗo woni sengo ma wendu ɗo fof ko nayi jille lannoɗo ɗo ni eyyi ɗo ha ayi ko ga woni gorgal wendu ndu ɗo ni ɗum fof waɗanno billeje ha yettoyo to hedde jeeri to ni eyyi ha ga dewal ga yi ceeki kikina ɓuuɗe mi ɓattinaki jion to nayi ɗin jurata to eyyi ay ko ɗo woni ceeki ki ay kini ɗo yi kini lawol fol ɗum ɗa falasangol ko ɗon go yaltiri e an ɗinayi ko jofoyatɗi ko ɗo wiyete Folanti on jii ndiyam ɗam on jii messan kono ko aduna hawni ay cayɗe ɗe giɗon ndi wa ɗo woni Folanti Belal ɗo wendu moƴƴudu e nayi ɓoydandu e ndiyam ndu wondere ndiyam ha dabbude woɗɗoya haysi ndu wuddi ndiyam ɗam haysi nayi jari ɗam hay hunde wattani eyyi on calminama on juurama ko musidɗo mo Sira Diawo arno holluden ɗo seeɗa e hunde e ndu wendu ɗo machallah ay ɗo ɗo darimi ɗo ko dewal kuccinni paade mi huccita gorgal mi hollan ɗo sukaɓe Madina Tuwal mbaɗanno beller ɓen fof han guito Espagne fayda feccere hen kay fof naati hay sana minen ɗo on calminama ay o bertuɗo ni ɗo ɗo darimi ɗo ko bellerande ko ɗo bellero waɗeteno fayda ɗo jojo ɗo ni miñomi holla on ay ɗo ko huɗo ɗo no woniri ɗo ni ko ɗo gorol yimɓe ɓe mbaɗanno comme no sappeji ni temba taw ko hettuɓe dewal ɓe ko ga kettanno hetton nannoɓe hedde hono wiyete heddannoɓe hedde dewal gorgal toɓe ɓen ko gani ga hedde to ngal leggal jiyata to eno toon ni ɓe dartono ayani ngal leggal lilngal ɗo ayi ɗo hedde ɗo noon ɓe tuggannoɓe ɓatto ɓe femta ha hedde gayo ko ɗon ɓe darto ɓe mbaɗa kayenne gorol mumen ɗon belerande ko ɗo wergeteno son berganama han juwon walla mbopon koccon bergon onon ɓe ga juwon hanti waɗe ɓoggi min kaɓi on minen keeɓi naggam o yi ɗo fof ko billeje nayyi gonanno ɗo ko ndessan ɗum ɗo joni eggetake dabbude ara ɗo ha yawtata hay goto lelanɗo kono ko aduna hawni ɗum yurmini billahi aduna kay ko ha seeɗa tan ɗo on tuma saari ɗo dabbude nayiji ɗi a tawanno ɗo ndu heewi tab nayiji keddame kosam kala ko jiɗɗa ko ɗum ñamata o jaaɗa fof keddame kosam goɗi joni woodi jogiiɓe nayi ganduɗa ha ndungu simtata ɓe jii'ani ko iwe nayi ɗum hawni mi anda gaynaka ko jo nayi ɓuuri heew ko jo kosam ɓurta wasde ñaame mi anda ko waɗi ɗum a won jiyo vidéo on woda ko mbaɗɗon hen commentaire mbatto wendu ji on seeɗa ndu fof ɗo ɗo jiiton ɗo ɗo darim ɗum fof ko ndiyam waɗayto so Allah yettini ndungu ɗum fof waɗan ndungu waɗa ndiyam ha heewa ha yetto ga ha ɗe jengaɗe fof ndiyam yettotoɗe eyyi ɗo jogo ko sengo maayo wendu ga giwru on jii cayɗe ɗe ni ayi ko ɗum wiyata cayɗe ayi ɗen ɗo ndi ayi ɗe ko ɗo wendu ɗo tawmi ɗe ko jottimi ko ɗe ndi machallah ɗum ko ceekeki wonɗo ɗum ceekeki yokini ɗo fof ko billeje gonanno ɗo ni ayi fayde mi wawa siwtorde billeje ɗe no ɗe lellortono ni ɓay miɗo ga aranno kono wona no fewi woodi ɓurɓe kam andu si ɓe garoyi vidéo an wodat ko ɓe gandi ko kalmi ko ta haysi woodi ko jijinmi hen ne woodi ko kalmi hen taw ɓe ganda ɗum ɗon to non wano eyyi wallahi ɗo sengo maayo ɗo nayi jiɗi ɓuranno hewro ha yetto ko sengo dewal ngo wonno heewa tan nayi no fewi kono ga kam ɗo tuggi ndu soɓɓuru gorgal e jeeri ndu ha filto ni ɗo kam hewanno nayi waɗanno billeje wallahi yimɓe
mbeto ɗo wadde beller ko wiite beller ko hewɓe jo ganda ɗum koy ɓe sukaɓe jo ɓe ganda ko woni beller ɓeɗo ko balon ɓe gandi kono ɓe ganda beller nen mbaɗan ɗo beller ha goɗɗum yimɓe juwe hen juwane musɗe kay ha jomum fayda joɗo sa wawan beller hokketa ko gañi cagol cakiɗi goto hoyte ko cagol mum ɓurta seeɓa hen ko caki mawɗi a yanno bellelare goɗɗum fodde bellelare ko goɓɓe mbawi wirde goɗɗum si ɓe bergiɗo e bellelare sinde wergama ɗo a yiyat yimɓe juwa nde fodde caki ɗiɗi nde yirlo ha caki ɗi jano e wona hay noon hanti on perdi ko so nde yirlima ha nde dogi ha nde yandoyi e cakol ngol jagol ngol iwani wona antuma onon gañima ko noon ɗum zirte no cakol ngol yani tan nde daraki andu gasi andu on perdi tawi goɗɗo yuwande to yeeso kadi bellelare wergeteno yimɓe fof mbo hoppande hay goto ta ɗumani yuwande beddiɗo howofa ha nde yawtoya on tuma onon ne beddo ɗon kono woɓɓe ta jiɗum mbawi regde ta ko kele ɓarte ɓe mboñande nde ɓaaro ta ndi on nayani hay fewi ɗum woni kele ɓarte woɓɓe mboñande ɓe mbaɗa nde kippe nde hippo e dow mon wona koye dow koyɗe mon son ndenaki hen ndi rawata woɓɓe ko ndiwande hoto nde ferɗe calminama ko ɗo woni weyndu folante on jii pete ɗe wodi de andunoɓe ɗo kono hanɓe mbayriɗo ayi ɗum ko aduna way noon on calminama no fewi musidɗo mon Sira Diawo ay ndu waɗi ndiyam ndu fuɗɗi wadde ndiyam wono ndun ko manki seeɗa ɗum ɗo ɗum ko fuɗi hen ko ɗum wiyete tamme ɗum ne waɗi waktuji ɗum jibinat ɓiɓɓe ɓe ñaame ayan ɗumi ɗo ɗum jibinat ɓiɓɓe ɗe ñaame walla ɗum waɗa raƴƴere to ley sa ɗofinde han ko wayno goro i toon ɗum neɗɗo ɗum ƴakkata ɗum weeli wayno goro ni mi sikki de tawi mi yejitanen kala jeejiɗɗo on tuma kam wawi waɗani commentaire wona noon wano onani machallah ɗo wiite folante beelal funnangue Saare Madina Tuwal hay ulnaɓe giɗo garanno ɓe gegga ɗo nayiji mumen nayiji kewanno ɗo de ɗo kono jasan joni ɗo eggetake joni si dabbude ari nayiji ɗi foof ko hakkude ɗo e maayo ɗi ndumoyta wallahi on calminama on jii ɗo de machallah on beltanama ɗum noon hande ko yiitu mbaɗoyanmi ɗum de laaron vidéo o no moƴƴi mbaɗon mo partage kadi awa ko histoire tan nde wonno aduna kay wodat yoyɓe ɗum ta mbayri ndu yiide ko satti fof kam miɗo andi woodi wonɓe duuɓi a maximum duuɓi 10 tawa jiya ndu wendu ɗo hay si garti sare ne gona ɗon conseil ha kota faydata garan ɗo suwa wonɓe France suwa wonɓe Italie suwa wonɓe hono wiite Espagne eyyi walla ta ko wonɓe Gabon walla wonɓe noon wawita hen wondi wonɓe kam artoɓe ɗo keɓa lawol jiya ga walla tan keɓa lawol lewde ɗo jiya ndu walla ta joomum nayi mumen ko ga goni ara yiyandu kono kam e woodi kam han ɗanniɓe saare amen ta ko andunoɓe folante ta koɓe mbayri ko woni duuɓi 10 walla ɓuuri duuɓi 10 ɗum fo noon kala mbayruɗo ri ko ɓuuri duuɓi 10 walla duuɓi noga ɗo mbawi kam mbayruɗo yiide kala duuɓi ta ko duuɓi kewɗi yo waɗanam commentaire to commentaire jiɗi mbatte to yo windu duuɓi no foti wayri ndu winda hen inde mum yettode mum eyyi on calminama kala jiiɗo vidéo ko félicitation tan eyyi calminama jii ko no weyniri ɗo machallah est ce que ɗo miɗo namno est ce que ɗo sengo gorgal wendu ɗo e waɗeteno bellere walla wattenoke min de ko to teskimi to dow lawol to ɗo natirta ɗo kono elle hay ɗo e watteno bellor kay ɗo ko ɗo de woni gorgal wendu o jii voilà gorgal wendu won ɗo mi sikki watteno bellerde ɗo ngel laaɓa ngel foti waɗede mi fonno waɗede bellere kay mi sikki kono waɗanno waktuji dabbude kam faydata ndiyam ɗon fayi ga fayda koye nder wendu e koye fayda waaw woni noon lumbinoɗo no ɗo subaka law kono on mi haalta indemo de saabu somi haalni indemo lapperta ta ko diwaɗo mo lumbino ɗo subaka law boyi ha to lerini wen tombo dari ta noon ko dabbude de ɗum jangini aw hoton mbiye noon komin haali aw ko gundo salminama mbaɗa mbigo ene gertogel number 1 Touba TV Sénégal number 1 mbiye number 1 ko o sen woni number 1 mbaɗon mo abonné big up